Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ama ka ley manngoy ɗo. En ndaara yewtude seeɗa. Yettuɓe neema Allah on wattita ɗum heeferu. Allah yo tagi waɗe sonnaajo, waɗe gorko, waɗana ma toɓɓere mani, waɗana ma reedu ka sowoɗaa. Yaa ƴetta comprimé e piqûre innaɗa waɗde formation ma, miɗo faala fowtaade ko am faalaaka jibinde. Fewndo ɗo ronkere no ɗuuɗi. E Ceerno, a ƴetti comprimé a heɓaali, yo Allah walle hara a yahaali Ñaasidin e donka amara ɓiɗɗo ɓaawo ma. So a yehi Ñaasidin ka kaarooje, ma donka amara ɓiɗɗo iwtirɗo ɓaawo ma, a tawoyi ɗon docteur cerveau dérangé. So pikiima pikiiru ko ndu yahata laakara. Parce que sa hewti taw ko ɓe yaltoto, qu'est-ce que vous cherchez ici? Ko on aran ɗon ɗo? Sa yi docteur no raɗo nanɗo ina ko on aran ɗo ko parce que ɓiɗɗo alaa ɓaawo. Kono sa ƴawi e otowal ma, ɓen mawɓe men ɗowtunooɗo men ƴettuɓe ka aéroport ɗo, ɓiɗɗo maɓɓe no soodani ɓe watiriwal ɓen tangal masara Pajero, kono ko dernier cri, soodirangal spécial fii jaɓɓagol mawɓe ɓen ka aéroport, natta ɓe kadi Mamou. Min ƴawi ngal ɓe inno ko minen won tawa délégation on, min ƴawi min yaha min hewtoy ka buurure telen Koya to, ɓe gaari ngal ɗo e mawɓe soodane banana. Mawɓe ɓe woni to e yummiraawo ɓe sonna, moodi sonna maɓɓe. Mawɓe no waɗi puuto ɓaawo to na mema fuutaaje ɗen. E fi ɗum no ɗaati neene. Mo ƴawaali hay e kula mbeewa. Yo darne e ngal ɗo ngal 140 millions. Ɓe ɓilla ɗum e na fe ɗum no ɗaati. Mi yiya kene ndisi men naati e wiira sa'i maɓɓe no leeƴoyta taw Allah moƴƴo. Wallahi. Allah moƴƴo. E Allah no moƴƴi. Ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo sugu mum alaa, ko ɓiɗɗo tun waawi telefonangol neene mum ma baaba mum, wiya, "Baaba, préparé hikka, miɗo faala on naɓugol Makka." Na, "Ee, baaba, Makka hikka ɓe wi wo ko mi annda ko million jelu, 11 million ko jelu ɓe wiyata ɗum e meɗen, ka meɗen. Million 11. O, million 24. Sikki de ko ɗum wiyata ɗum. Ko million 24, ko ɗum no satti baaba. He, ka naate sugu ɗum. Ah, baaba, ono kadi, adane lan, nda bappa anna ɗon, hii, bappa, waɗane lan démarche ji ɗin, naɓa fii bappa en, baaba en ɓe seenoy ka. Ee, bappa ɗum, ee, ko jelu, ko 11 millions, ah, ɗum ko petit affaire non. Ah, moodi amen waɗane lan tun, yewtane lan tun, wonde ma on waɗi, inde maɓɓe nden. 11 millions, ko petit affaire, ko ɓiɓɓe tun waawi ɗum. Ko ɗum hiɗen tori sukaaɓe ɓen, hiɗen soti sukaaɓe jiwɓe ɓen e worɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe. Wota on ƴettu pikiir fii taw on jiido. Accee jiido ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala ñamminay. Kono mo so on jokkii ɗo goɗɗo, wiiɗo kañum jiidotaako, accee haa taw on ka o jaadoyi. Kala mo jiidaaki, ko attotoɗaa hannde ɗo jiidaaki, tawata e noppuru no alaa hay ka, hay fus alaa ka waɗe. Koɗo noppi alaa ka waɗe. Foppu seltanooma. Fii honɗum? Parce que o alaa programme. Ɓen ɗon men fokkite mawɓe ɓen ɗo men yaha men hewtoy nokkugol buruure. Ɓe ni o eppi ɗum no ɓuuɓi ene baaba ko honto e naatuɗen ɗum e jaangol. Ɓe ni o eyi ko climatiseur o mi ni o ittu yo baaba ittu ittu. Ɓe itti ɗon ɗon climatiseur vitre je ɗen kadi uddita. Mawɓe no seeno machallah. Henndu no soro. Ko jiidi e muñal. Mo wattanaali hakkilo perday ɗum. Ko ɗum si Allah daali, o a yiyaali wattituɓe neema Allah on keeferu. Toɓɓere mani sonnaajo on, inna jombata, woɓɓe kan to ina jombata. Miɗo waɗde wiyango, mi jombata sukaaɓe ɗum kay programme maɓɓe on non. Woɓɓe jombata. Jooɗo ɗo haa mayde tawe. Jooɗo haa nawnaare tawe. Tawa a alaa. Sa tukki tuggordu ma no taw alaa ko jogi toon yalta ka maakiti. Neene okkore lan sanfara mi ñaama. Ko hanno jiidoɗaa ɓii huɗaaɗo? Hanno jiidoɗaa? Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daral bawar. Ko ɓenni. Idan yetti Allah subhanahu wa ta'ala e mara waɗowo ɗum. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen mari aya Qur'ana wiiɗo, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan." Idan en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, adduɗo oɗo aya Qur'an, en anndi ko kanko rewete, en anndi ko gooto, en anndi o jibinaaka, o jibintaake, En anndi ko kanko tun rewete. En anndi neene baaba ko teddintee ɗum. Kono problème goo no toon. Jooni ko honɗum ñaametee? Ko honɗum duwa ñaameede? O wi, "Kulu mina tayyibati ma razaqnakum." Ñaamee ko weli kon, ko men arsiki on kon. Ko weli ko piiji buy façon. Sukkar no faamoo no weli. Leemule no faamoo no weli. Maaro e teewu no faamoo no weli, kono naa ɗum tun. Alla ko wi'i maa ko weli kon, ko moƴƴan maa kon, ko wi'etee tayyibu, ko weli ko har sa ñaami hewtii ka reedu, bonnataa hakkil, ɗum no weli. Hara bonnataa jope, ɗum no weli. Hara bonnataa tere, ɗum no weli. Hara bonnataa, yaani, jikku moƴƴo, ɗum no weli. Kono ko wi'etee dorog, ko wi'etee beere, ko wi'etee kala ko nanndi e muuɗum, ko déransata haqqil, Allah subhanahu wa taala wi'i wota ñaamu ɗum. Ko ya ñaamu ko foti kon e ko weli kon. "Kulu mina tayyibati ma razaqnakum." Idan o aya Qur'aana ɗo no hitti. Ya ñaamu ko dagii hara wujjaaka. Ya ñaamu ko ɓelli, ñaamaa ko laaɓi, ñaamaa ko bonnataa hakkil, bonnataa ɓanndu. Ko tuma yiiɗaa, ko ɓuri yurmude ko sa yii suka mo duuɓi 15. On woni waɗde wo ko fii moojum doroogu. Golle ɗen fof ko yawgo e ngol laawol, sa mo yaha sikka gerto daro, ornde no waɗa ni towa jola. Sikka gerto daro. Wo ko roksa ami américain. E Ceerno, yo Allah walle hara maayiraali ni. Sa maayiri ni a heɓi problème. An a ronku ko ñaama si wonaa tankoro, a ronku ko ñaama si wonaa beere, a yonku ko ñaama si wonaa drogue. Hari mawɓe men ɓen ko innayno Allah, menen meɗen haɓɓi tuuba. Jooni sukaaɓe ko jibinaa l'an 2000, ila l'an 2000 heɓi ko yewti ɗo. Mo yiɗaa o ko doggol ɗo yaha Madina marché. Soodoya ɗo pantalon ndi Conakry fof heƴata e muɗum. Ara jinda e ɗi quartier ji, ka rewi wo no yuppi tumba, no haynoɗaa ma ɓanna pooka o beeba. No yiirɗaa mo a ɓannay po, parce que ko dorosi on woni ko lutti ka boɓi. Ko lutti ko fof no ka ley. Puucuru. E Ceerno. On mo hokkata ɓiɗɗo mum jiyo sugu ɗum. Ko debbo fuyante tun, ɓiɗɗo fuyante, jiyo fuyante tun, e toon faala gorko sugu o. Si gorko yuppi tuuba, Ceerno. Ta Ceerno, an a wii ko faalaɗaa. Mawɓe ko wiyno kono haɓɓi tuuba. O yaha yuppana ngi tuubi ara. Naata e nder galle organisation on, organisateur on ko cerveau dérangé. Ko on woni toon, wo ko ustaasi, sugu amen menen ustaasi ɓe cerveau dérangé e koy. Ko on woni toon, ko ceernooɓe jogiiɓe jikkiriiji ɓen, ko ɓen woni toon. O ara o naata, o paykun naata e nder ɗee ɗoo galle. Ka o ustaasijo woni, o ceernoojo mo jikkirol woni. Dara ene e Fatim Naga. Oɗo kadi no tawa to julɓe. E wona ko ustaasi wonde ɗen acciti waade sa yiɗu la sitta ka rasta boni. No luuɓi pancataake, lootataake. Ko anndi waaɓi, salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Juma ko no puusi, waɗe to puusi. No waɗe to danse koole. Goɗɗo kam no jooɗii ɗo no wiya, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il-fatihi lima ughliqa nasiril haqqi bil haqqi." Enen Ceerno wonde ɓiɗɗo mo o woni ɗo, yaltina ka tefu ka saka tawata. An a alaa hadis ko Allah subhanahu wa taala wi'i Nelaaɗo maaki ma wondema, "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." On fof kon halfinaaɓe, on fof on lantaɓe ko halfinaɗon kon. A mara aya Qur'aana no wi'i, "Qu anfusakum wa ahlikum naran." A mara ɗum? Wallahi, subhanallah. En yetti Allah, enen en mara sugu ɗum ka quartier meɗen ɗo. Yo goɗɗo naato ƴetta hoppuru muɗum o wallira e ngawlu. Ɓiɗɗo makko o curbaajo ino ka yaasi. O ɗaano. Kanko o waawi ɗum. Idan Allah subhanahu wa taala o wi'i, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Ɗo ko ka ñaameten o yewtike en. O wi'i kadi, "Yasalunaka anil khamr." Ɓe ara lanndagol ma fii beere e carte ko nanndi muɗum. Wo yewte ɓe ɗum ko bolle seytaane o. Woto jokku way wune muɗum. En faami ɗum. O inni kadi, "Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum minal," o naɓi on aaya ɗum kadi haa hattoyi. En anndi ko ɗum ñaameten, en anndi ko ɗum yareten, en anndi ko ɗum harmi, ko yareten kon ko ndiyan laaɓuɗan, Ko harmi kon ko beere nde e ko nanndi e muɗum, ko ñaametee kon ko teewu be'i hirsaaɗi ɗin. O wi'i ko wi'etee kose kon, ƴiiƴam muɗum e ko hirsaaka ko fof ko en accitu. Idan, haa ɗo en faami, no lutti problème goo kadi, si naa Qur'aana remunoo ɗum, goɗɗo watano wiide ko pate an nii, ko neene an nii, ko baaba an nii, ko maama soro an nii. Ɗum alaa. Parce que ka mariage alaa ton, ka desal alaa ton, gorko yo wonu, sonnaajo wonu e junngo debbo, yani ka e junngo gorko, tawa kanko jeyi, jiidata mo. Ka ɗum alaa ton, ko bappa en nii, ko kaaw en nii, ko maama soro an nii, ko ben an mawɗo nii alaa ton. Ka fotta wo ko ɗon buuda. Sa jindi Conakry en fop, Conakry fof sa jindi, a tawata ka bareeru jooɗi inni baaba muɗum, baaba en on belkeeja. Alaa, baali kadi wiyata ɗum. A yi'ay bareeru, ndu joora bare koye ɗiɗo e gorum e deyum. Kun gorum joora, kun yilto, kun jorna banda makkun, kun jorna kadi neene makkun. Parce que mariage alaa ton. Chinois ko non wayi. Porte français ado ɗo ko non wayi. Américain ado ɗo ko non wayi. Adaade l'islam hari ko ni wa'a. Kono ko Qur'aana ari, waɗani en programme. Tawi min miɗa anndi baaba am, miɗa anndi maama soro an, ben an no anndi maama soro mum, anndi ko desal waɗi. Ko yaaye an ni ko desal waɗi. Ko bappa an ni ko desal waɗi. Ko esiraaɓe an ni ko desal waɗi. Si tawno desal alaa, haray no aduna on fof no mélange. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, jooni non himo yewtaade en ko honɗum watten. Jooni non, bani Aadama o tagaama, e hino mo mari sahawu. O faalete gorko, o faalete debbo. O wata wonirde ni, sa faalike, sa noddi rewɓe yimɓe ɓen ɓe fute hoore. Kono ko honno jorata, a woniray ni ruuɗoɗaa, kala wiɗo jombata o eggine mo e quartier on. Kala wiɗo jombataake o eggine mo quartier on. Parce que Allah no wiima wondema ko ya eto wonda e sonnaajo. Jooni non, sahawu on no woodi, kono ɗum heɓorta. Est-ce que ko jattindirgol? Sa yi sagata, sa yi jiwo labaaɗo e nder quartier, sagata jombo mo marɗo ma mara, kaanuɗo ma labaaɗo. O wonda e on duuɓi 20 ma haa ɓe maayda. On no yaade maakiti, arta ɗon. A sikkay ɓoggol o huma. Koye lompirgol ngol yaaka maakiti, fooɗa ngol o arta ka suudu. Ko hombo waɗi ɗum? Ko ɗo tun o jokki. Ko desal waɗi, ko Allah waɗi ɗum. Si wonaa ɗum, so o waali ka moodi kaari hanki, so o yehi ka moodi kaari ngo ñalloyta janngo. Kono desal ngal addi wii, oo ɗoo ko debbo kaari, wota tuusu mo. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o wii en, "La taqrabu zina", wota on ɓatto ko wiyetee zina, "innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Wota ɓatto zina, parce que ɗum no boni laawol, no ɓori kadi résultat, parce que tuma goɗɗo jokki, o naati e gayɗe haa o naati ka geegere gamba woni si ɗe penngii mo ton, hara heɓi problème. Kono woni geegere gamban ko faandiɗen ɗo kon ko sida. Kalman non sida, gouvernement Lagine waawanaa ɗum population maɓɓe hay gooto. Kalman. Si teko nanngiima ɗo jooni, yaa sooda ɗo, maa ɗum durma nanngiima, ɓe na ƴettu on comprimé on kalman. Sida mun kalman makko on comprimé en nden ko 2 500 000 francs Guinée. 2 500 000 francs Guinée woni kalman. Ɗum ne kadi naa dey ndikkugol alaa ton aduna. Fay ɓen ko ɗum jokki. Feƴƴude o ɓe leppo. Sa yi sukaaɓe ɓen jooni ka tarawa sikka ko feetu ɗum. Jiwgo feƴƴe ka ɗon ni. Ndaara ɗo, haa mutoyo kadi goɗon. Haala fof ndaara ko ta goɗɗo ka feƴƴe. Ɓe alaa daaɗe, daaɗe fof woni boniino. Subhanallahi. Ko ɗo mi yii suka no jogii otowal, o ndaari jiwo haa o naatoy ka foosiwol. Wo ko doginde. Mi jiwo ari wo, wa, wonni ko goong. O yaadi toon no wo la ilaha illallah, wo e ja kadi ko julɗo kadi. Allah noon no wiino, "Aghuddu absarakum min absarikum." O ndaari jiwo haa o naatoy ka koyewol. Anndi si ko laaɓo tan haray no boni, haray noon ɗon boni. No yurmi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala o wii, "La taqrabu zina." Woto on ɓattu ko wiyetee zina. "Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Ko ɓuri bonde fof, ko ɓuri bonde ko si sonnaajo jokki ko wiyetee zina haa o hawri e sida, haray problème ari. Idan Allah subhanahu wa ta'ala o yewti en zina on moƴƴa. E wona wolirtaake ni. Jooni ko honno sonnaajo heɓorta? Ko honno gorko heɓorta? O addani en, o weetini en aaya. O addani en aaya, on aaya waɗani en annoora. Holli en Qur'aana no hitti. Kono mo wi, o inni fankihu, njombe. Nane ko aaya on woni e wiide. Ay ko ɗum mawɓe men ɓe wiyayno Qur'aana. Ɓe wiyataano Qur'aana, Qur'aana koy. Kono ɓe wiyayno Qur'aana, on bo meɗen annditi ɗo. Lande ɗen mawɓe ɓen. Kono ɓe wiyayno Qur'aana ka meɗen. Ko kaamilu. Kono woni kaamilu e pular? Ko ko timmi. Kaamilu na pular. Wo ko ko timmi kot. Ko anndi ton Qur'aana ko ko timmi kot, ila fuɗɗiɗen yewtude. Kala ko wowtiri a sikke ko ɗum ɗo ɓuri hanndude e muɗum. Jooni Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en njombu, fankihu, njombe. Ma taaba lakum, dendaniingal ko welani on. Nane fota dey. Si Qur'aana nden darino ɗo, haray no wonaani timmunde few. Parce que o wi'i, njombe kala ko fotani on. Ɗo si aaya on attuno ɗo, aaden jombayno debbo jomba gorko. Fotta e gorko mo boɓi mum tekki, wo inna mi waɗima madame. Parce que Allah ko wi'i ma ko ma taaba lakum, kala ko labani ma, ɗano jombude nagge kadi, na problème. Parce que ko wi'i ma ko ma wo, ƴettu. Ko ma, c'est-à-dire ma ka luga arabe, ka haala arabu, fankihu ma dendaniingal taaba lakum. Nane fota yewtere nde. Harano goɗɗo ƴetta 100, 1000, capanɗe. Goɗɗo ƴettayno ɓeyngu président, ƴettayno ɓeyngu ministre. Parce que ko wi ko njombe kala ko faala ɗum. Ndaare ɓe alaa Qur'aana ɓen ko ɗum waɗi. Ko anndi to o aaya ɗo, si ko ɗo o darino, kamɓe ɓaa ɓe mara ko wiyetee kaamil Qur'aana timmuɗo, ton ɓe woni e wumude dewgal hakkunde gorko e gorko, hakkunde mooɗon e Allah. Nane fota sukaaɓe. Jooni ko sukaaɓe mi woni lanndaade. Si gorko njombi gorko, ɓe naati e suudu, ɓe falitike. E naata noppi rewetee, wonaa ka kine, konto rewetee. Jomma fof ko jiiɓugol buwa ka. No yurmi. Wo ko kamɓe woni américain finuɓe ɓen, c'est-à-dire ils sont des Américains, ils sont des cadres mondial. E Ceerno, a janngi Oxford, a janngi Cambridge, a janngi mi annda ko honto université, haut université international. Ko ton jannguɗaa. A haɓɓi karawaati haa a wayi mbeewa. A ari a jooɗike e taabal. Hiɗa jogii diplôme ji maaɗa, ilande ma ko wiyetee kon licence. Hiɗa jogii ɗum quatre. Hiɗa jogii ko wiyetee magister, hiɗa jogii ɗum cinq. Hiɗa jogii ko wiyetee doctorat, ɗum kan a feƴƴitino ton. A yahi haa a woni agrégat. Signa mariage hakkunde Kumba Tala e Saara Ɓoyɗo, gorko e debbo, a haɓɓiri. Ɗon no marsi. Ɗon no marsi. Kono noon, so a signi mariage hakkunde Satala e Samba Juma, hay koseeji ɗin waɗataa ɗum. Jinde Konakiri fof, kala ka yiiɗon kosewi no jokki kosewi gori, bareeru ngordu no jokki bareeru ngordu, ka fottuɗon e a wofiɗe lambanto. Hay bareeji ɗin no ɓuri Européen ɓe pinal. Yehi haa jooɗike ka nder saare capital New York, Amérique. Moƴƴinɓe bateau, moƴƴinɓe télévision, moƴƴinɓe cellulaire, moƴƴinɓe kala ko moƴƴini. Ɓe yahi haa ɓe jaasi, haa ɓe signi mariage hakkunde gorko e gorko. Jemma o fof jiiɓugol buwa. Wo ko ɓe intellectuel, wo ko ɓe démocratie. E Ceerno. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ɗo no yurmi. Enen hiɗen yetti Allah, hiɗen mari Qur'aana wiiɗo wondema goɗɗo ko debbo o jombata. Ko wisi Qur'aana no yetti. So darinoɗa fankihu ma taba lakum, haray no ɓe mari goonga. Kono o wii fankihu, njombe, ma taba lakum, ko ñiwani on kon, minan nisa'i. Ay ka aya on ari ton. Si on aya minan nisa'i arano, haray no mari goonga kamɓe. Kono ka wino minan nisa'i, worɓe yalti. E Qur'aana no foti. Ko ɗum si yoɓe fay mon ɓe hunjo, ɓe faama, ɓe firane. Fankihu, njombe, ma taba lakum. Ya subhanallah. Jaañe goɗɗo e sarweti goɗɗo. Goɗɗo e waala e ɓaawo ɗe danki, goɗɗo mo waare kadi o mayre feƴƴa ɓaawo. Ceerno. No yurmi. Hay fawi ko jali ɗum. Aɗa firritode. Idan Alqur'ana o no hitti. O wi'i, "Fankihu, jombe. Kono ko ma taba lakum, ko newani on kon, kono noon e ko minan nisa'i, ka worɓe, ka rewɓe ɓen. Na ka worɓe ɓen dey." Haa ɗo Qur'an on hitti, o weetinani en ɗo, sina Qur'an on en waɗano ko ɓe waɗi kon. O feƴƴi ɗon, si mawɓe men ɓe wiino Qur'ana ko annoora, bi maana ko timmunde, ɗo kadi ka o ittitini worɓe ɓen. En anndi jooni wona worɓe ɓen ka. Kono haa jooni mar faali. Parce que o wi ko en jombu ko dagani en, ko fotani en kon. Honto? Ka rewɓe ɓen. Aha, ko wima no minan nisa'i. Si Qur'an on darino ɗon kadi, o wi jombe ko fotani on kon e rewɓe ɓen, Yaya den ko debbo. Neene makko ko debbo. Banda makko mo yaltidi reedu woturu ko debbo. Ɓiɗɗo makko iwɗo ka keeci makko ko debbo. Si Allah wino to jombe kala ko faaloɗon e rewɓe ɓen, goɗɗo jombayno ɓeɗo fof. Ka. Parce que ɓe ko rewɓe ni. Kala no woniri. Aywa, Qur'ana walliti yoga, o mum ɓura walla yoga. Sengo go fere sengo. Sukaaɓe hunjiɓe no ga, mi fuɗɗoto aya on tun, ɓe anndita mo. Ɗo si Allah wino tun ko minan nisa'i o fanki ɗon. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.